heɗiyankoɓe Ayawo TV on calminama on juurama on jettama yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo hen e haalirde moɗon Ayawo TV kabruji men hannde ma en puɗɗoro e hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall baɗɗo jillu muɗum nogas e jeetati lewru sirto hitande ujunaje ɗiɗi e nogas woni altina hannde o taw kadi ko toon to wuro Touba noon koko udditi demude mum oɗo saaha mo gonɗen ngam heɓanade ko fate banggue maggal taw kadi ganduɗa ko jaɓɓitade bonnoɗo Ahmadou Bamba jalnawnoɗo toon to Gabo kanko hooreji leydi Sénégal ko toon wo juuɗi takusana to juma mawɗo mo Touba taw kadi mo wondi e khalifa général mo Touba biyeteɗo Serigne Mountaga Mbacké ko wona ɗum ko oɗon gandi Touba ko wuro wowngo yoolade e kala saaha so tawi ndungu ari ko nonne kadi ko fate banggue hôpital moderne moɓe gonno e mahde toon kala ma tawi haalide toon ko wona ɗum ko hooreji leydi Sénégal ne hewno walde to wuro Touba kono noon hannde o walata ko jengi ko kala mo joftuɗo hen e laamorgo leydi Sénégal ha joni koye Sénégal ketorɗen ma en jaa ha toon to Ziguinchor hôpital mo Ziguinchor ko muusi ko hamni ko ɗum tigui waɗi toon caggal nde debbo goto jibini toon e ɓiɓɓe nayo taw kadi ganduɗa kamɓe kala koɓe funeɓe kono hen goto dañino wasde fittanu mum e nder reedu makko nde o jibinde noon kamɓe tato heddiɓe kala ko ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe kono kadi oɗon debbo kam e joom galle mum e yaadi mum kala kolliti ko yeɓare wonande oɗon hôpital ko wona ɗum ko noon gardiɗo hôpital o biyeteɗo Pascal Faye o holliti wonande debbo o nde yeehi ha dañi kene foto wonde kene foto wonde jonte 12 dañino caɗele mawɗe no fewi nde ari toon nde dañi tigui koɓe mbaɗe mum ko wiyete cerclage ngan sanga noon ene wondi e docteur e kala saaha ala kala caɗele gonɗe ɗon ɗum noon so tawi haala yebare yalti hen yo yimɓe kam gandu ɗum ɗon wodani hay seeɗa eɗen gandi kala nde événement waɗi e nder leydi Sénégal ene heewi ɓeɗo hen no wiyeteɓe wuyɓe joguitiɓe armeji jaltata ko ɗum jeeyi sababu hakkude Helcom eɗen gandi Helcom ko guesa hakkude mum e Darou Marnane wonande miñum gonɗo wonande miñum maire wuuro Mbar e nder région mo Diourbel ko on tigui iwno to jeere wuuro Touba ne wonde yaadi mum kala ko ɗon bandiji jalti e ladde ene jogui fetilaji mbaɗe mabɓe kuuri yimɓe ɗiɗo gañima hen goto ene tawe e cuuɗi safar tawite to Gossas ne Moussa no fini no fewi ha wona seeɗa goɗɗo noon gañal nde ne caɓori seeɗa kono kam ɓe mbawi nawandeɓe koppareje jonɗe no fewi sendi wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie en kaalino ɗo hen e yontere yewtude to leydi Mauritanie won ñaw goto ari toon e dabeje ha tenti e gueloɗi ko ɗum jeeyi sababu ñalawma hannde o jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie kame jagorɗo kalfinaɗo taaridi ɓe kolliti oɗo hen fièvre garɗo toon to leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ɓe mbiyatamo ko fièvre de la vallée de Rifil taw kadi ganduɗa ko fièvre giwɗo e jawdi saaha ene raɓa ɗum yimɓe ɓe kolliti yimɓe joyi binditima e nder leydi ndi kono kadi ɓe kolti yimɓe tato mbasi e pittali men ɗum noon aɓe mbiya tan yimɓeɓe yoɓe goɗɗoto jawdi ndi ha tenti gueloɗi ɗi kadi ko wona ɗum ko kosam ɗam ɓe ɓirata ɗam nde ɓe mbawata wulnude kosam ɗam haade mabɓe ñamde nde tawno ñaw ene suuɗo hen no fewi ɓe kolliti hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e nder leydi Mauritanie kene fota wonde hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kene fota wonde yimɓe sappo e jeeɗiɗi neɗɗo mbasino pittal men taw ko oɗo hen ñaw diwowo e nder ɗeɗo dabeji woni gueloɗi faade e yimɓe kono ne kadi 2018 waɗi ɗeɗon mayɗen ɗum noon oɗo saaha mo gonen laamu ngu holliti nana dari hen darde fayidinde no fewi ngam fabade ɓisguji ɗi oɗo saaha mo gonɗen toon Nouadhibou ko wen peƴƴerde mawde no fewi e nder peƴƴerde yani e bateau taw ko mari mo leydi Mauritanie tawetenoɓe e nder maaji toon to Nouadhibou kamɓe noon ɓe joolima koɓe nayo ɓe gonno capitaine o ko on tan dañi yitede hen e wiide jayɓe witeede Sahara Média on noon saabi yitede ɗum ene maayi koko ɓitti e nder bateau o heddiɓe noon jaadi ndiyam kono ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw e yitede so tawi en giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali dañi hooreji jagorɗe kesso caggal nde hooreji leydi toɗɗa taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal oɗo saaha biyeteɗo Bandaw caggal nde dari ñande aljuma nde e yesso ɓiɓɓe manninaɓe kala suuti jungo mum ma jogor leydi ndi Jame Kisal kañum e cukka mum biyeteɗo Assimi Goïta oɗo saaha mo gonɗen ñalawma hanki alet ɓe toɗɗima gorko nunɗuɗo e wiidede taw kadi ganduɗa ko bawɗo yaltinde leydi ndi e caɗele taw ko biyeteɗo Mouhtar Ouane
Mokhtar Wan noon yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e joyiya toɗɗanoma ambassadeur des Nations Unies ɗum wonno koye hitande ujunere e temedde jeenayi e temedde jeenayi capanɗe jeenayi e joyiya caggal noon hitande ujunnaji ɗiɗi e laamu Amadou Toumani Touré wo toɗɗanoma jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele ko on tigui toɗɗa yo ardo jagorɗe leydi ndi ɗum noon oɗo ñalawma hande o jooɗodima taw kadi ko ɓen halfinaɓe yoga e nokkuji golle leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade beele o ummono golle toon to leydi Mali sen wi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry laamu leydi ndi hocci pellital ngam uddude keeri leydi mum hakkude mum e leydi Sénégal hakkude mum e leydi Guinée Bissau jeeyi sababu uddugol keeri ɗi noon oɗo saaha mo gonɗen jeeyi sababu uddugol keeri ko fate banggue dawrugol siftinde on Guinée ɓoyata ma huma jaribo fuɗɗo toon caggal koye sungoji ɗe paayi sungoji noon mbaɗata ko 17 lewru octobre woni lewru fanduɗo ndu so jomiraɗo hoddiri siftinde on ɓiɓɓe Guinée naɓe ɓe teskani keeri e nder leydi Sénégal kono ne kadi ha toon to Guinée Bissau kono hollitama jogorani wodde hikka ɓiɓɓe Guinée naɓe taweteɗe Sénégal ha toon e Angola e wiide yoga e jaydeli ko wona ɗum ko taw kay ngala ko worɓe jomen ngaluji jeyaɓe e fedde wiitede ZOHA e gardugol coordinateur fedde nde wiitede Sharif Mouhamad Abdallah ɓe kolliti mette maɓɓe no feewi ɓe ɗerima fedde wiitede CEDEAO oɗon saaha mo gonɗen nde wawata fabadede caggal koye coronavirus ɓe jaltitene kadi faggudu leydi ndi ne yadiri caggal so tawi kadi wonti hande keeri guddama ɓeydoto ko caɗele mawɗe no feewi ɗum noon oɗon saaha no gonen ɓe kollitide CEDEAO wawata haalde ko fate banggue uddugol ɗiɗo henna keeri toon to Kenya ko toon cakkitorɗen kabaruji men ñande ASEP ɓennuɗo hen o ko piyanɓe mawɗe nana ene iwi toon to Somali ene naati e nder Kenya taw kadi ganduɗa koye keerol nokku biyeteɗo Bulhaw noon ko keerol ko ɗon tigui kamɓene koninkoɓe leydi Kenya ko ɗon mbawi fillitade kollirama noon piyanɓe jaw mbaɗi toon ko andaka so tawi ɓe pellodirana koye koñiyankoɓe walla koye fedde islamiste wiyetede Shebaba tawetede toona musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗi hen oɗo henna ñalawma hande kono mi basiyi en tan tinnoɗen e golle enen kala nde mbawten rendude gollal koccen fandare min dal ɗon e dande leñol.